Allah walla ma hara ko laaɓi wonɗa ukkade nder mum. Mais dewgal si tuuni tun ko ni soyta ɗon ko moment mo wawanta hoore ma. Mais ɗo kala ko watta min solution ko mi jonta ma ko yaltu holi inni yo hootu holindiramo e mawɓe ma ɓen. Mawɓe makko ɓen e mawɓe ma ɓen ɓe yiida ɓe yewta. Ko kamɓe andi ko ɗum ɓe décidata. Si ɓe tawi joni ɗo inniri ɓe okkay on ɓe na jombindire. Mais ɗo famille makko on ɗum no watta de, min ko ɗum famille makko on kan yiɗa lan few, min andi. Non, no gasata ɓe jono yiɗi si tawi tun ɓiɗɗo ma waɗa ɓiɗɗo ma ngo faala ko. Piiji ɗin ko non. Ta décida piiwu gotum ɗo ɓiɗɗo ma change ma décision on few. Si ɓe daari joni ɓe tawi yi ko ɗon ngo faala ko ɗon ngo faala ɓe okkay few. Billahi. Mais ko na waɗi ɗo ko na solution ni quoi. Si problème yalti ɗum a yaltata quoi. Voilà. Wande kadi mi ndaare solution ko. Voilà, min nola yaade gumi livre ɗo. Oy, tanti. Ala lan hewti ko mon fa. Gila ɗe balɗe yawɗon to o, kono fiiji won, on humpitike mo? Hay jooni mi humpitaaki mo. Ah, haa jooni on humpitaaki mo? Hay jooni mi heɓaali nouvelle makko. Oti naadi juuɗe e koyɗe. Mi rewi réseaux sociaux ji ɗi, mi rewi ka radio ji, Appli Média, mi yaari espace. Alaa ka mi yaaraali. Mi immini yimɓe fii waɗana recherche ji, kono hay gooto jusqu'à présent mi heɓaali nouvelle. Min galle ko école ton, goreeɓe makko ɓen fof, kala mo mi anndi, mo jinndidayno e mum, mi lanndike. Mi tefi an anndugol si tawi ɓe anndi ko woni, kono hay gooto e maɓɓe o anndaa honto woni. Awa ɗum ɗo maapini. Ɗum metti e yarugo jooni. Ɓeytol lan ɗo mi alaa ñaamude, mi alaa yarde. Surtout ɓiɗɗo debbo, so majjiriima hannde ko fewndiren ɗo. Ɗum no hulɓini. Oya, ɓiɗɗo bajjo. Ɗo ko waɗugol sadaka, waɗa toraare, ndaara si Allah wallay yiiten mo. Ella ala, min ndaaray ɗum ɗon, kono hay ɗum fof ko oti waɗi. Kala ko mi inna miɗo waɗde. Woɓɓe inna hooru, woɓɓe inna waɗir ni, woɓɓe inna waɗir ni, woɓɓe inna waɗir ni. Kala ko mi yewta, hannde kam mi woni ɗo miɗo waɗde. Inchallah, min kadi, mi yaltay mi lanndo. Mi ndaara, inchallah, so tawi mi yeewi. So tawi tun mi annday ko woni, min kadi mi yaltay mi jinda ɓeru ɗum ɗon. Ella ala, sella jeɗɗo. Nan, hari ko humpita. Ɗum ɗon haray on jaaraama jum. Hari, haray ko humpitagol. Anndi gila yawɗon ɗe balɗe haa jooni en yiitidaali taw. Ko non woniri. Hari ko ɗum mi ari ndaarugo. Jooni, en fof en wallindiray. Ndaaren si waawa mo yiwgol, nan? Ella ala, si Allah jaɓi nani. Awa, haray la hewtude ko école ton kadi. Awa, la hewro famille o. Ah, haray la, on jaaraama. Wayde law wa. Ko ɗa woni natirde yaltinara. A reedini lam ɓiɗɗo on. Ƴetta mo mara tawa yonanaali mo a reedini mo kadi. Hii? Ɓay ko marnoɗaa mo kon fof hari a tippaali ɗo ka. Oui, c'est vrai. Mais acce, acce mi yewta. Wona Sonko mi arti ɗo. Ko mi faala yewtude on. Min la yiɗi kadi Basin. Hoore ko laaɓi poy. Na keleyagal mi faalira kadi Basin ko dewgal sunne farilla. Kono kadi Basin, mi nani ko wiɗon kon. C'est vrai, parce que fi on non, yiɗi ka debbi ɗon dutti hakkunde amen. Onon, iɗon miiji no gasa ko min mari kadi Basin. Mais la waawi haalangol on hakkunde mi Allah na min mari kadi Basin. Ko on bone mari mo? Appe mi, appe non mi yewta on. On yehi ka suudu. Ɓen an haa niilan. On yiide goreeji an. Ɗum ɗon fof mi anndi. Ko mi ari non jooni yewtugol on onon. Waɗon fii Allah. Mi faalaaka haɓidugol e kadi Basin. Mais ko mi faala on yewtude, lan anndi ka kadi Basin woni. Mais si mi wolani on ka wonɗon, haray fii Allah, on innaali mo ko min wolani on. Fii honɗum, hannde ka mi wonɗo, min fenanta on de, himo wela lan. Miɗa anndi kadi kanko kadi mo yiɗi lan. So woni piiji buy no waɗi ɗo ko sabu amour on hakkunde amen. Sago an non, law mi holle on hanka kadi Basin woni ka goreejo makko. Mais woto on innu mo, kala ko satti woto on innu mo ko min holli on. Inne ko onon yiyani hoore mum. Parce que fii on non, o faalaaka yo mi hollu. Mi jeeji mo kadi dey yo artu ka maɓɓe. Fii on non, hannde fof so waawata gasude hakkunde amen, hare onon on tawaaka, onon e baabe makko tawaaka. Lan anndi ka wonno ka goreejo makko woni. Bobo an o, mi toloriima no, mi toloriima no julɗo tolorte. Fii Allah walla mi hiita jiwo am o. Ko o bajjo mi mari ɓiɗɗo. Ko o bajjo mi mari yiidere ɓiɗɗo, wallan. Na ella non. Wallan kala ko faalɗa, siɗa faala ko mbuuɗi mi jonnata ma. Fiya hollam mo jonnitete. Min mi faalaaka mbuuɗi few, min ko mi faala ko so walle men min jommindira. Kono wallahi billahi, neene, miɗa anndi han ka woni ñande faaɗo o. Kono tar ɗo waɗa mi maafiya. Wiya ko fii no mi hiirira mo, hara ko fii no mi waɗira peera hakkunde mo. Si mi ndaaroyi kadi haa mi tawi ko ɗum. Hannde en haɓa enen ɗiɗo. Hannde miɗo faala haa hiitugol jiwaan on kadi basin. Kono ko hoore hara ko laaɓotira. Na Allah. Min na Allah. Ni ni o anndaa koye min lan ari wolangol on ga. Ɓe kangol on ka woni. Sabu ay won hakkunde men. Min ko ko mi faala, mi yiɗaa ko woni ɗon haɗude makko ko. Moƴƴanaama. Min kadi en personne innde an nden bonay. Ko sabu ɗum ɗo waɗi mi inni holle on ka won ɗon haray won hakkunde men fi Allah. Hay so fesal fi ɗum. Min côté on problème alaa. So Allah no arsiki men, min jommindire. So arsiki men noon hare yiida ɗon hare mi alaa feere mum. Ella alaa jooni wallan ɗum ɗon. O anndataa min kadi. Ɓay tun a waɗiri gunndoo. Min kadi mi jogitoto gunndoo on. Ella alaa. Wallan mi yiya. Jooni, ko onon anndi si en waɗay janngo maa si ko kiikiiɗe. Jooni mi faalaa yo waɗu. Jooni, jooni? Jooni, jooni mi faalaa yo waɗu. Ñande boobo am. Awa. Ella alaa, jooni mi explique. Kadi Basin. Yaltu, yaltu, yaltu. Kadi Basin. A wuuri seeɗa a maaya e po ma ko anni. Kadi ko anni Kajjatu. E Kajjatu a sonjii lan. E Kajjatu a sonjii lan. E Kajjatu a sonjii lan. A sonjii men Kajjatu, a wullini men Kajjatu. Mi sikkanaano ma ɗum. Mi sikkanaano ma ɗum Kajjatu. Tawata a yaltay ka suudu, ɗaɓɓa gorko ko ara wona. Ndaari ka wonɗa hannde. He? Biro. Accaa ka meɗen ara ay dakka. Ka gorko mi woni. Ka gorko wonɗa. Ka gorko wonɗa. Ka gorko wonɗa. A ñaama kela no mi fusa e sombere ma nde. Mi fusa e sombere ma nde. Min on tooñala wona ka gorko mi woni. Mi alaa jooɗaade. Ko ɗum waɗi? Yo yaltin gorko mo woni on ka mun ɗo mi wara mo. Min neene ko ka goreejo an on mi woni. Ko ka oo ɗo mi woni, naa ka gorko mi woni de. Gorko hombo? Min ɗon anndiri lan ɗin piiji hakkunde mon e Allah. A waɗi ɗin piiji. Neene. Ko a waaway suuɗaade lewru. A noddaali lan téléphone. A tippaali ka mi woni. Ɗo e ɗo. Hiɗa suuɗi e o quartier. Neene. E Kajjatu. He wonaa mi neene ma. Yaltine suka o. E acce mi sifano. Min ko min e mawɓe an hay wondi ɗo. Woni ɓe alaa gaanini. Suka hay bajjo alaa ɗo. Min mi alaa hay koto sakko. An a waaway marde ɓiɗɗo goɗɗo e nder suudu ma. Himo mawɓe makko ɓen no wuuri. A innaali mo yo feƴƴo hoota ka mawɓe makko ɓen. A ƴettaali mo nanngaa mo junngo ngon ma yahaa ka mi woni ɗon. Addaa lan ka woni ɗon hollindiraade. Neene, acce hakke. O soñjii. Ko ko arduɗon e mum ɗo, ka haala mon ɗo, hari mi yewtino ɗum kadi haa mi ronki. Kadi ko ari ɗo mi waawataa tayraɗaade mo. Ko goreejo am men, ko menen janngidi. Men yanngodii moƴƴa. Mais mi yeetike mo, mi innii mo yo immo o yaaka mo. O sifanike lan problème makko on. Mi inni ko yiɗi on ɗon wo, ko onon ɓuri. Mi sikki. Ko onon ɓuri. Lan anndi ko bajjo marɗon. On yiɗataa, on, ko yiɗuɗon aduna on fof non kadi ko o ɗo ɓuri. Min yo immo o yaha ton. Hare no min e on yo yahay. O inni lan o yahay. On faami? Hinaa ka gorko goɗɗo. Min gila o ari ɗo kadi o yaltaali e nokku to o yahaali. Ko ɗo o woni. Alaa no mi hoolora ɗum. Hakkunde e Allah neene o yaali e nokku to gila o ari ɗo ko ɗo o woni. O yaali e nokku to. Jooni wonaa sonko, wonaa piiro. Ɓay kadi Basin, o waawi wonde ɗo. Si tawi o fenanay la woni, ma a fenanay la woni. Allahu lanɗo on no suti. Neene, wallahi mi fenantaa. Gasi. Mi fenantaa. Jooni yo mooɓu o feƴƴa men yaa ka. Na problème ni. Yo mooɓu o feƴƴa men yaa. Hulataa a hersataa. A faamini ɗa yoori hoore ɓuri aduna Allah ko, kono si Allah ñawndoya ɗum ɗo. Mi naɓoya piiji ma. Piiji fof so alaa naɓorde o. Men yaa. Waɗo hulataa a hersataa. Ko waɗɗaa lan ɗon. A hettay ɗum si Allah jaɓi. Mi huɗataama kono a hettay. Hee. A neene ɓe ko gerata. Naɗa finturu fantan e terrasse. Subhanallah. Haa min min alɗi hen. Alaa ko mi haalanaali kadi kadi, kan kadi o nanataa. Mo sikkude hare mi añi mo maara mi faala raɗaade mo ka nder suudu. Annda nanga en ko min so woni ɗo haa ronki min fof ɗum nde rangata lan. Kono ɓay lan anndi biro makko, ko kanko tummari ɓe, ɓe hamɗi fii makko.